kucindire l'honorable député à l'Assemblée nationale, maire de la commune de Gamaje Sare, Haruna Ardo Gallo Jalal Ba. Hande en ji ko nyalawma ziyara Ardo Gallo Jalal. Holi kongol ma e wodo nyalawma mawdo. Ɗum fof alhamdulillah rabbil alamin. Yettude mawnam Seydou Demba Set nani ko haali ko minen sukaɓe kam tan min ñembata min ñemdata kono min mbaw ɗum heɓtade waɗa wutte way ñodde ngal ɗo ñantogal komi eto ko min keɓtaki saabu ɗum tan ɓuuren famɗude jikko nan toon ko jambar ko jokko enɗam ko julɗo ɗum fof komin ñamba hen ɗum woni weeɓani kaydi hande waɗi golle joɗɗe e nder galle he kañum fonno hande boom inde gaynaka tawde hande o wuurta koye juulu wonde kursumo tan hande ha konngol ngol yawti e kono ngol o heɓɓude wonno ko birdo o heɓɓitima konngol ngol nde ko haalno koye mbedɗo joni kam haala koye radio adruma seeɗa ɗum ɗon mawnam félicitation min calminima min juurima kadi yo Allah yomma ɗeɗo koyɗe jokkere enɗam inchallah min jiiɗi hanti ko yewtata so gurdam waɗi hanti fof no mbawɗa wonde e nder aduna en wiyan Sénégal oɗo ñalawma hanti arata taweɗama mami parno hen kadi wonko ɗum wallata e leñol ngol kala ko jokkere enɗam nde hen jiiɗi min jegguitade tigui tigui jokkere enɗam nde kadi no gonten neɗɗo goto tin homi ñembuma e foof Allah jarama jarama Demba weltima Basir weltima Baydi weltima galle fof weltima sukaɓe rewɓe beltima alhamdulillah rabbil alamin kadi min jetta kadi garuɗa o ɗum lamin ba Daara Jolof ceerno Mamadou on jarama min beltima hitande foof min jiiɗi inchallah yon gara ɗo minen mami ara yillade ma mami yilloma kadi min jawdu kadi homo jogui groupe biteɗo Haruna Gallo Jalal 2024 do hawre amin hande Amadou Banana Diopa kadi Allah joopi ɗum inchallah ɗum kadi ko ɓeydata inchallah ene fof ndenden mbiyen ono groupe kadi jaggen hen min yeesoni caggal kono guilamo mo ari hande mo uddima hande elle ko duuɓi joni waɗa ko ɗum duwaw jaab waɗa wona kadi min calmini men kadi min calmini kadi Amadou Goulo Mali arino ha Dakar min kaldi haalama tigui tigui kadi ɓeɗen ɓiɗi kadi dumuno garoyo o ɗo e lewru eɗen jagga ñalawma gaynaka eɗen beltina aynaɓe eɗen beltina laamu Sénégal eɗen beltina laamu heɗen jaaɓi heɗen cukke ko makki waɗi ko Amadou Ba waɗa ko cukken ɗum ɗo waɗata namoride sigi heewi lewru waɗɗani ɗon nden ma ayna fof ma poti ɗo kadi on TV onon TV on mbiyen ɗum kam hode gonen caggal ɗum ko gaynaka fulɓe pottat ɗo e namoride gam mawninde ñalawma kadi guila mbaɗami débuté eɗen panno kadi ɗum fof renni hen yaadini hen mawnini hen ɓeɗen ndi aynaɓe hewɓe ma gara laamu fof ma arno e kuuɓal donc ɓe yiiɗi onon fof yo gar hen kewel sikka Cheikh Oumar yettima ɗo hande taw onon fof ɗon daari weltare ɗum wadde ko tan era hen eɗen gandi darde ma e dawrugol ɗo e nder département Podor en tant que député à l'Assemblée nationale soit mbo président Macky Sall waɗi e Amadou Ba holi yiyande ma hen e holi erago mbatta e responsable politique gonɗi ɗo e département Podor ha e militant ji nder département de Podor nde haade men artude toon boom d' abord ko siyare no yaari ni ɗum iɗɗami namnade ko babayam an ko tanuma gala wona kande wono jiyare mum mbiyama yo Allah yurmimo yafombo kadi yimɓe arɓe fof yo gaare jaam yo koote dow jaam yo pelle gon pelle hajju jaɓaɗa jiyare o ko fewndi gueɗe ɗiɗi ko duwaw jabama donc eɗen jii hande ko ceerno Mountaga ara inde Cheikh Oumar on jiiɗum jiilamo arde e doole préfet sous préfet ari uddude gueɗe ɗe gen docteur Cheikh Oumar neri ɗo mamudde men vraiment ko fof gaari ñottima fof ɓuuri welde fof aynaɓe gaari fof jogdo nder Sénégal aynaɓe gaari on jii gaari e noto e jiyare no kono min gaari notade haalde gonga wona aynaɓe on jarama aynaɓe Sénégal on jarama tigui mi weltima ɓerdam ɓuuɓe moon inchallah mi weltima kadi mo gonum weltima saabu ɗum ɗo ko tinde neɗɗo tan Ibrahima Hamady aɗa jooɗi an ka soldat ka général donc sa hoti e inde aynaɓe mi yetti aynaɓe haɗa jogui kalirguel haɗa jogui foof dutta aynaɓe foof jettoru inchallah ɗo e lewru minen ma en gartu ɗo to hande ko gaynaka tan kalten yettude tan ko position men e nder kalɗon ko jiyare nde feewi weeli kala ko joni ko choix Amadou Ba président ko mbarodi ina joguino duuɓi joyi wi acci hay ɗum weeɓani
accude laamu accude suukara wayni welde fof acci tew tan dogo ɗum de ko ndaw timmude président timmi nde timmine kadi o wi men hono mbatten enen fof mbiya ɗum fof mo cuɓiɗa ko on tan hono mbatten fof mo cuɓiɗa waɗiniɓe ɓe kadi arta yimɓe hono mbatten fof mo cuɓiɗa won winoɓe kadi ko minen o wiɓe hono mbatten ɓe mbi ko an tan komo mbiɗa enen guilo haalani mbiɗen fof komo joopi on tan joopiɗen inchallah ko ɓooyani ko o joopi o wi ko Amadou Ba o joopi duwaw hawre amin mbinen fof komo joopi on joopiɗen kadi duwaw hawre amin elle ko joopi ko elle ko ɗum ɓurɗen yidde ten hayso goɗɗo wonno hen tan jaggaten kadi mbaw suuɓe kadi eɗen gandi enen foof heɗen jaaɓi ɗum eɗen pelliti ɗum kadi ma liggan on ɗon inchallah Allah yanten o wona 5e président min Harouna Gala président à l'Assemblée maire de Gamay Sare gardiɗo gaynaka Sénégal mbimi ko Amadou Ba saabu ko ɗum makki salwi ɗum noon ɗum leera tigui tigui mbiɗen ko Amadou Ba wiide Amadou Ba noon a darnoto hen feere ma jawdi ma ɗoygol ma faade ma taƴoje foof joni gas ko lebbi joyi heddi hen taw lebbi joyi hen heddi ligguey ɗo e balɗiɗe e manat parrainage kam bom joni kam ko pari par ce que homo jogui ɗo wonde boom kanko koppata d'office sabu wiya sa jomum sappo e jeetata député la sappo e tata député ka parrainage kanko homo jogui capanɗe jeetata o kam yawdi wona maire uji nogas kanko homo jogui hedde temedde ɓuuri on kay ko coppage d'office kono hatta joni enen mbaɗata parrainage o yimɓe ɓe tonguen ɓe enen ene mbaɗa parrainage o paasi ni kono mbaɗen parrainage yimɓe ɓe tonguen ɓe haade neɗɗo mbala haydara wiyata ƴeew parrainage donc o yawti d'office enen kandi ken d'office candidat ko noon tigui l'honorable lebbi joyi tan heddi hen e lelgol président suɓade ngol e yaade ha heddo tan lebbi jeegom wiyami wona candidat est ce que ɗum noon adanani moon kulhuli e wadde tour Sénégal o walla yeyde candidat mon o nder leydi he est ce que adanta moon caɗele kadi dagay ko sooda ha jaari candidat kay ko pari guila lebbi jeegom mataw wona lebbi jeegom guila lebbi jeegom homin pari yetta lebbi won sappo e goo lewru hen min goni sappo e goo lewru fo wawa haalede kañum kam komin parɓe guila lebbi sappo e goo yonde lebbi joyi wona lebbi presque ko pari guila ko ɓooyi wonano ka parɗa ɓeɓe fof ko parɗa ɓe ina hawni hay guila cukalel siftade ko pari ko ɗum ko wadde ko ɗum ko Allah woni hen ko Allah woni nder cikkuton ko pari guila ko ɓooyi saabu ko aɗa ɓerɗe elle waɗe ƴittawdo waɗe ɓerɗe yimɓe ɗum noon lebbi joyi ɗi way kono duuɓi 50 jawtuɗo on banggue hulɓinaki ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamina makki yettama kono ene aynaɓe nen darde men hen tan yen dar cerguinɗen ko président haali ko ɗum mbiyinɗen ɗum tabita inchallah ɓeɗen di Ibrahima en ma naate aynaɓe ma en naate Sénégal en jooɗaki ma en jim ma en gam ma en duwaw kam nan toon jeddi ngala jamma ñalama hen wona inchallah en mo yewti en jiino darde ma e inscription sur les listes électorales e ko mbaɗɗa hen ko beele hande kadi ɓurɗa softude gam jokkude golle ɗe pour Amadou Ba won 5e président de la république hay nden ɓeɗe joguna paɗe jeegom hande ɓeɗe jogui paɗe temedde jeegom hono waɗi temedde jeegom jogui temedde jeegom pellital nde Amadou Ba wontata wona 5e président ndeke ko para saabu parama e paɗe aynaɓe parama e paɗe bandiraɓe pellitan pellital julɓe jaggude hen vraiment yiɗɓe ndeke mi wona hen goto ɗum kay temedde jeegom e capanɗe jeegom wona goto ɗum kay hande ɓuurmi jaggude hen très bien konngol ma wadde Mbayniw gam yettude yimɓe arnoɓe ɗo ɓe e wadde résumé ko kalden Mbayniw dawr ko yettude docteur Cheikh Oumar Anne o neriɗo déléguation mawɗo o jii ko waɗi ko o nani ko haali ko o jarama hen en jetti monsieur le sous préfet o nani ko haali ko o jii ko haali ko on tigui tigui kono en jetti sernaɓe nokku o leñol ngol kono en jetti ceerno Mountaga garɗo hen inde Cheikh Oumar jetti ɗum saabu hande o ɓeydi men ɗum fof so gasi yettude aynaɓe Sénégal e kuuɓal kamɓe fof ɓe gaare doole ɓe gaara yidde ɓeɗe yettaɓe ɓeɗe wiyaɓe fof jontaɗo yen mban noon golla ko eɗen jonta Baba Galla janggo ne wawi wonde goɗɗo yonte eɗen taaro eɗen gardira jimmi ko yen ɓeyde andirde yen ɓeyde suusodirde yen janggo yafodirde hoddiɓe mbaddata yen jafodir sen jafodiri kadi ne hen sukaɓeɓe hono ni
nan wi sukaɓe ɓe yoɓe jar kosam ɗirɗam ɓe gacca bulfale, yoɓe jar kosam kanam gacca sangara, yoɓe ɓuuci cuɓade ɓe gacca cimmade yamba. ɗum mbimi sukaɓe ɓe inchallah. ɗum kadi haren haal tan mami tara Sénégal sukaɓe ɓesgu weeɓani, so dañi yo jaggue yo nehe yo jangguine haysi wodi no wayi wodi gueɗɗum arti ɗum tan saabu kamɓe lomto jangga. donc yoɓe pooɗe ɓe ɓuuce ɓe punte ɓe puntidire ɓe balle haɓe pokkita e lawol moƴƴol. ɗum gandum hen. jarama ko